En puɗɗorima inde allahu lamɗo binde tagɗo neɗɗo andiniri ɗum kuɗol bindol ha wawi andude ko andano. En juuli en nulaɗo makko Mouhammadou Badji Aminata e Abdoulaye lowaɗo nelal timmode hakkille timmingere yooɗi en nulaɗo Anna Babou. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu dine ma catal heble sukaɓe Afrique e dendagal pelle men to fulɓe goni. On calminama, on juurama, on mbiyama kori jaam Allah waale moɗon. So tawi buuɗal yurmede feeri feeñi e windere ina yaada e ɓataki bindaɗo goto foof jangga hen gonka muɗum. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en mbino kala ñande mobare woni ñande talatare ma en kaal ko fate cariɗe. Ñalawma hande o noon cariɗe men en ƴettata ha joni hayso ko mobel walla werla naten leydi Sénégal jokken lawol tindoɗen ha joni région Tambacounda, jokken lawol jehen ha toon e diwan Kolda jaɓanen banggue funnague ɓaleri walla en paami tindiɗen ko banggue funnague tawa kadi ko worgo mo leydi Sénégal. E oɗo ñalawma Allah e oɗo ñalawma hande o so tawi en kaali leydi Sénégal en kaali banggue kadi taw ko funnague worgo ngo leydi Sénégal, hakkillaji men kala ma koot e nder wuuro meɗen wiyetego Madina Gounass ngo gandanɗa hoore maɗa e oɗo saaha joni ina tawe toon tawi kadi ko lulde alliyankore woni ko wiyete Daka mo Madina Gounass. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko juutata ko yoɗata ko moƴƴata ko ɓoyata ko wona duuɓi, ko ɓoyata ko golle balle, koɗo gollal foof ko moƴƴal ɓuuri, gollal foof ko gollanade leñol mum ɓuuri. Ko ɗum saabi Alhaji Mamadou Saydou Ba hayso tawi woni o wirnima e guite yimɓe, o wirnaki e ɓernde, o wirnaki to banggue gollal. Ko ɗum saabi buuɗal yurmede men hande e nder wuuro Madina Gounass walla ni e nder ha joni ladde e nder wuuro taw kadi ko e nder ladde nde Madina Gounass taw ko hedde kiloji ko ina boye 10 en paami tigui ko Daka mo Madina Gounass. Hade men haalde Daka Madina Gounass ko alay saago duttuɗen e gueɗe ɗe gandanɗa ɗe hoore ma ko kañumen goni sababu ni joɗogol Daka walla ni hol oɗo gorko mo gandanɗa hoore maɗa golliɗo ngal ɗo gollal ngal gandanɗa hoore ma ko gollal alliyankewal, gollal ngal gandanɗa hoore maɗa aduna juutata ha yejjita ngal, aduna juutata ha dartul maggal majja woni Daka mo Madina Gounass. Hande jiɗɗen haalde ko oɗo gorko biyeteɗo Alhaji Mamadou Saydou Ba walla ceerno Sirajiddine Ba jiiɗo aduna hitandu ujunere 1900 e nder ha joni e nder wuuro no wiye Cikkite woɗɗani wuuro Saldu e nder falde Podor Fouta Toro Sénégal. Ndeɗo hoodere diine naati aduna koye niwire adande woni niwire hesere tema dande adande tawa kadi woni koye Fouta Toro tawi koye nder ha joni yirlaɓe. Ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba jinnaɗo makko wiyete ko Saydou Alpha Ba, jinnaɗo makko gorko wiyete ko Saydou Alpha Ba ina jeeya to wiyete Nere hooti ha joni hirnangue Bosoya. Nene makko wiyete ko Hawli Mamadou kañumne hooti ha toon to wiyete yirlaɓe. Ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba waɗi jangde mum adande koye nder wuuro Ganguel Soule. O waɗi jangde makko Qur'ana e Sariya koye nder wuuro makko koye nder wuuro wiyetego Ganguel Soule hakkude hitande ujunere 1918 on saato taw ceerno ne yaara e duuɓi 18. ko hen o jangi ko wiyete gandal biyetengal nahwu e gandal biyetengal luqatal arabiya en paami ko ɗemgal arabiyankore e ko nandi hen. Koye ndeɗon hitande jinnaɗo makko gorko yalti aduna kanko ceerno o fayi ha joni to wiyete Guijlon to duɗal ceerno Yero Bal woni ɗon taw kadi ceerno Yero Bal o ɓadima ɗum no fewi, woni neɗɗo jiɗɗomo neɗɗo korsinɗomo nde wonno ceerno ko neɗɗo moƴƴo jikku neɗɗo nunɗuɗo. ceerno Yero Bal fooɗimo takimo e sara muɗum waɗimo ko wiyete ko jungo muɗum ñaamo.
nde ceerno Yero Bal rutti e joomum kanko ceerno e almuɓe ɓe kanko ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba e almuɓe woɓɓe ɓe nanodiri jokkoyde jangde toon to wiyete Cilon Jeeri e Daga Wendu e duɗal ceerno Hamme Baba Talla mo Ciloñ. Nde ɓe ngari e nder wuro Ciloñ ceerno Hamme bismiɓe ɗon ha joni ceerno Hamme bismiɓe taw ko hitande 1919 o heftini kanko ceerno heftini ɗon almudo mo gandanɗa hoore maɗa mo takkino mo wanno e sara makko koye on o nangi ko wiyete ko lawol Tijaniya. ceerno Hamme ko kañum waɗimo ko wiyete ko muqaddamu woni dokkirowo wirduji hoolare mawde woni hakkunde ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba e ceerno Hamme Baba Talla. ko ɗum addani ceerno Hamme Baba Talla ƴettude kala gueɗe ko fati e gueɗe galle o waɗi ɗum ha joni e jungo makko kanko ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba. ceerno Hamme Baba Talla halfinimo gueɗe galle kam ha joni e ko fati e bitikaji ha e guese nde won noon ceerno kon neɗɗo koolaɗo no feewi. ceerno Hamme Baba Talla to Ciloñ hoolare mawde woni hakkunde mabɓe ko ɗon ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba jangi ha jofni gandal ngal fuutankoɓe gadorino jangude e on saaha. nde ceerno ummiti to Ciloñ o ruttiti koto wuro no wiye Guijolon ɗo wonnoɗo duɗal ceerno Yaro ɗo ceerno Yero Bal ceerno woni ɗon dumunna seeɗa fayi to wiyete Hoore Fonde o woni ɗon duuɓi ɗiɗi o ummi ɗon o tindi to wiyete Cilon Jeeri ngam wayno yaade ceerno makko woni ceerno Hamme Baba Talla ngam yaade to Kolda ha joni to Kolda tawi woni toon ko mawni ko ina wiye ceerno Oumar Touré. ɗum koye hitande 1927 woni 1927 o ummi Hoore Fonde kanko ceerno o tindi Kolda o rewi wuro no wiye ha joni Jarem o tawi ɗon Amadou Hammad e ceerno Dahiru ko ɓeɗo o waddi lawol ɓe ndewi Gambi ɓe peemi ha joni to wiyete Kolda. ko ɗon e galle mawni ko biyeteɗo Oumar Touré o hawriti e ceerno Amadou Baro mo Mbour mo gandanɗa hoore maɗa gilli mawɗi jokkodiral moƴƴal gondigal saabu Allah woni hakkunde mabɓe ha wonti en ɗam ɗo yimmoɓe mbiyata Mbour e Gounas. ɓe gondi ɗon balɗe ɗe gandanɗa hoore ma ko balɗe 11 nde ɓe jiitodiri e on saatu ko ɗon hesɗitini kanko ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba wirdu. ɓe certi ɗon ceerno Amadou Baro fayi kañum to wiyete Côte d'Ivoire yomnimo noon yo yaa ha to Madina Alhaji ko toon gueɗal ngal Allah resanimo ngal gasata. ceerno Amadou Baro kañum feewi Côte d'Ivoire hade makko yaade Madina Alhaji kanko ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba tawi ceerno Ali Thiam tawimo ɗon e galle ceerno o woni ceerno Oumar Touré. ceerno wi ceerno Ali Thiam holliti ɗiɗo duuɓi ɗi gandanɗa hoore ma ko duuɓi jeeɗiɗi ina faddimo kanko ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba ete ina andimo e mbirniɗi saabu ina innirimo ɓiɗɗo. ɓe ummi ɗon ɓe jaadi ha to wiyete Daka Suɓɓulde e hitande 1927 kanko ceerno ko toon o adi yiide dental ngal caggal ɗum o yeehi Madina Alhaji Ali salminoyde ceerno Ali Thiam. caggal nde o yeehi salminoyde ceerno Ali Thiam ko nden tigui ceerno humpiti gurdam taw kadi ko gurdam alliyankejam ko nden o suuɓi hodde ngam wayno yaade kanko ceerno ngam way ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba suuɓi ha joni hodde ngam wayno yaade so tawi kay o heeɓi yamirore o arta o wonda e ceerno o hooti Fuuta o woni Hoore Fonde lebbi ko ina boye lebbi 6 o heɓani yamirore ummade ceerno Hamme Baba Talla koye hitande 1928 woni 1928 o woppita eɗen mbawi wiide ko nden tigui on woppitimo
laawol makko o rewi Silla rewo o rewi wuro no wiye Silla o rewi Gangel ha joni o naati diwan Bundu nde o ari Tamba kanko e wondiɓe makko kanko Ceerno Alaji Amadou Tijani Ba ɓe peccima e pecce ɗiɗi ɓe hen ndewoy to wiyete Hamdallahi kanko o ha joni mbiyen o reftoyi to wiyete Kolda to galle mawni komo mbino ɗen nane woni Ceerno Oumar Touré hayde makko ruttade Madina Alhaji o windi ceernajo o woni Ceerno Ali Thiam ɓatake hollidde wonde o arti ha joni o ferani Allah e nulaɗo muɗum e Cheikh Amadou Tijani o ferani ceernajo o jabtimo bismakimo e nokku o kono bismimo koye ɓernde muɗum kam ha joni e nder mum nde ceerno yetti toon Alhaji Ali Thiam rentini dental mum holliti dental ngal holi kanko oɗo ceernajo biyeteɗo Alhaji Mamadou Saydou Ba halfinimo dental ngal e ɓesgu mum on khalifa Allah mbiyen o hesɗitini ɗum e lelde makko wattidinde ko adindemo rutoye joomi ko ñande 5 Haran 1935 kanko Ceerno Ali Thiam balɗe 40 caggal birnugol Ceerno Ali Thiam Ceerno Fati Kolda Ceerno Alaji Mamadou Saydou Ba Fati wuro no wiye Kolda o felliti ha joni kanko Ceerno Alaji Mamadou Saydou Ba o felliti Sinthioude Ceerno Alaji Mamadou Saydou Ba felliti ha joni Sinthioude o ummi Kolda o ari ha joni e nokku biyeteɗo Bantang o wali ɗon o ummi ɗon o femi nokku biyeteɗo Fatota o ummi ɗon o ari ñamanani o fayi wuro ni wiya Hamdallahi bismimo ɗon ko gorkaji biyeteɗo Yaro Dieynaba on kadi wallitimo saabu wonnode ɗum gardiɗo canton eɓe jiilo nokku tawa kadi woni ko nokku jonɗo ceerno on eɓe jiilo oɗon nokku e on satu eɓe jiilo nokku taw kadi ko nokku jonɗo ceerno ko bañowo goto ene wiye Samba Balde hollimo nokku ene wiye Gounassiyel jogorgo wontoyde Madina Gounass e on satu nde ware Gounassiyel ɓe jeehi ha joni to mawɗo wuro ngo ene wiye Ceerno Kumba on bismimo ɗon ɗum ɗon wanno ko ñande alarba 4 taski hitandu 1936 woni 1936 o tawi nokku o ina hawrinimo kanko ceerno musidɓe tedduɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñande ɓe jiitata oɗon nokku noon ina hawra ha joni ñande ɓe jiititi oɗon nokku mbiɗen ñande ɓe jiitata nokku o koɓe yimɓe jeeɗiɗo ɓe gonno ko ɓeɗo o adi juldude ɗon ko wiyete takkusan o nelani almuɓe makko tawa kadi ko 117 galle 1,200 neɗɗo ɓesguji nde ɓe gari ha joni ɓesguji 12 jiiduɗi leñol foof ndendi leegal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma yewtere men buuɗal yurmede joni lefol men ɗimmol sawre welede gueno ha joni bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma kame catal heble sukaɓe Afrique lefol men ɗimmol tawi kadi ko buuɗal yurmede e ha joni taw ko gurdam Alhaji Mamadou Saydou Ba mbiɗen e on satu wuro Madina Gounass hoɗi caggal nde ɓe jiiti wuro wiyete Gounassiyel hitandu 1941 1941 juma gadana diida e wuro Madina Gounass taw kaɗon juma wonno ko ɓakkere huɗo kame leɗɗe ha hitandu 1955 1955 juma mawka woni juma hande ka diida ko ñande 25 lewru siiɗo hitandu 1970 woni 1970 ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba sosi gure 65 wuro ko jiidani Madina Gounass
tawi hen gure capanɗe joyi e goo kono wiye 51 koye nder leydi Sénégal 14 keddiɗe ɗe ko hakkunde Mauritanie, Mali, Guinée Bissau kame Gambie. Alhaji Mamadou Saydou Ba welo Allah mum waɗi ɗanle tawa kadi ko ɗanle diine ɗanle alliyankoje to leydi Gambie hitande ujunere 1944 woni 1944 hitande ujunere 1945 to Badiar nder Guinée Bissau hitande ujunere 1946 to Pakani hitande ujunere 1946 o ruttiti koto Fouta Toro to gindi ɓuri ngowandi ndemandi foodi jigandi tawi kadi ko ɗangal jungal ɗangal ngal lebbi tati hakkunde gure rewo kamɓe e gure worgo o yeehi to wuro Cikkitte kamɓe e wuro Gangel ngowo adino ha joni jangude kanko Alhaji Mamadou Saydou Ba. Alhaji Mamadou Saydou Ba hitande ujunere 1948 1948 o ruttitima to Madina Alhaji Ali tawa kadi ko lawol makko gadanol caggal nde o sinci wuro wiyetengo Madina Gounass. Omo yaadi e giɗo makko mo gandanɗa hoore maɗa mo haali Madina Gounass fof ne wawa ma siftormo tawa kadi ko gilli tiiɗi gilli alliyankoji gontuɗi en ɗam woni ceerno Amadou Baro mo Mbour. Alhaji Mamadou Saydou Ba hajjuyi laabi tati hitande ujunere 1941 hitande ujunere 1955 hitande ujunere 1973 koni khalifa tedduɗo mo Madina Gounass wurduno e aduna o ina waɗa ɗanle ina waajo ina nodda yimɓeɓe fewde Allah ina nodda fewde e lawol peewal sinci wuro wiyetengo Gounassiyel dendagal ɓesguji fuutankoɓe kam e gure catinoɗe hani e leyɗele goɗɗe saaha foof ina pera ina tindi toon to Medina Gounass koni ha Medina Gounass tonni e wiyede Gounassiyal. Ciftinen tan dakamo Medina Gounass fuɗɗi wadde ko hitande ujunere 1944 woni 1944 to wuro ina wiye ha joni Madina Alhaji Ali e nder diwan Kolda. E gardugol kanko khalifa tedduɗo ceerno Mamadou Saydou Ba yurmede Allah e makko e on saaha noon tawi daka Medina Gounass reggudirani wonano kala hitande tuggude hitande ujunere 1960 hitande ujunere 1960 faade ñallande hande nde eɗen mbawi wiide kala hitande dakamo Medina Gounass ina waɗa dendagal ɓesguji julɓe ina ummo e leyɗeɗe ceertuɗe gam notoyade oɗon daka. Alhaji Mamadou Saydou Ba tawtorama 21 daka tawa kadi ko kanko ardino ɗiɗon dakaji ha ɗon ɗo rutti jomi ko hitande ujunere 1980 woni 1980. Alhaji Mamadou Saydou Ba rutti jomum ko hitande ujunere 1980 ɓi ko lomtimo hono khalifa tedduɗo ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba en mbi yo gurdam jurta yo Allah ɓoynimo e jeese men tuggude nden faade ndeɗo e hande oɗo ñalawma mo gonɗen hitande kala dakamo Medina Gounass ina ɓeydo to banggue aroɓe yimɓe ummotoɓe gure ceertuɗe yimɓe ummotoɓe leyɗele ceertuɗe yimɓe ummotoɓe ɗange ceertuɗe ummotoɓe Afrique ummotoɓe Europe ummotoɓe Amérique gam notitade ndeɗo lulde alliyankore. Daka Medina Gounass ko hedde 10 kiloji weftande tawi kadi ko wuro Medina Gounass ko ina tawe e nder ladde nder duni leɗɗe kuɗoli kame kulle e ko nande ɗum ɗon ko ɗum saabi e kala sahaji ko wayno cumuji ina mbaɗa e daka o ko wasiyade tan bandiraɓe musidɓe tedduɓe nde mbattat hakkillaji ko fate jeygueji ɗi nde taw noon ko hakkude leɗɗe e huuɗo e ko nande ɗum ɗon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko guelɗo jubbal nguel jubbunoɗen e ngoɗo maayo gandal woni ceerno Alhaji Mamadou Saydou Ba sikki ala kuɗol meɗen wawa windude fodde nafoore walla ni wawa haldude
nafoore gurdam Alhaji Mamadou Saydou Ba ko nonne kadi hunuko men wawata jangtade ha joni darde oɗo gorko. Alhaji Mamadou Saydou Ba ko neɗɗo golliɗo golle ɗe gandanɗa ɗe hoorema golle tiɗɗe, golle ɗe gandanɗa hoore maɗa golle pattam lamije, golle kadi ɗe gandanɗa ɗe dartol wawata yejjide, golle ɗe aduna juutata ha ɗeɗon golle maaya. Nde wonnoon en kaali ko juutata ko wona inde, ko juutata ko wona duuɓi, ko juutata ko golle kame balle. So tawi neɗɗo wuuri duuɓi temedere ala ko golli, ñando maayi kala kanko yiyanani makko ɓe jiiƴi duuɓi. So tawi neɗɗo wuuri duuɓi sappo o gollimo hono ɗeɗo golle, kanko e aduna ɓe jiiƴata banggue duuɓi. Wadde eɗen mbawi wiide ndeɗo hoodere nde wona yolotonde. Alhaji Mamadou Saydou Ba gollima golle tiɗɗi. Alhaji Mamadou Saydou Ba sikki ala ɗo sinci ngoɗo wuuro wiyetego Medina Gounass. Eɗen mbawi wiide ni so tawi en luttitima e nder ko wiyete ko guindiyankagal, sikki ala Mamadou Saydou Ba ko guindiyanke tigui rigui. Wona tan to banggue alliyankagal ngal, to banggue diine o, kono so tawi en ƴeewi hay leppi ɗi o yuɓɓinta e ɗanle ɗe o waɗata kala, emo heewi wadde ɗum e nder guure ɗe gandanɗa hoorema ko guure pulagu ngu, kono kadi e nder Madina Gounass hoore mum to banggue jangde, to banggue ɗemɗiyankoɓe ko wayi ɓeɗon kadi hande e oɗon fannu. Eɗen gandi Madina Gounass ne waɗa hen golle pattam lamije. En ñaguima Allah towɗomo haɗata o yo waɗan en daka moƴƴo. Dendagal ko dañaɗo to banggue moƴƴere yo Allah waddan ɗum dendagal julɓe kala ha tengti kadi e leñol meɗen, leñol fulɓe. Eɗen ñaagui kadi nde Allah waɗanten ko wiyete ko dental hawridina dendagal ɓerɗe ɗe ha enen kala mbawen ɓamtade, mbawen jellitade, mbawen wonde neɗɗo goto, mbawen rendude, mbawen kadi ha joni yarude yeeso. Sikki ala to banggue dental pulagu Madina Gounass e oɗo ñalawma ko wuuro timtintengo, saabu golle pattam lamije kame defte muuleteɗe e oɗo hande ñalawma. Sa ari ɗo ma yiɗo yogay defte taw ko defte ni gonnoɗe to banggue ɗemgal arab, ina pula, ina mbatta e pular o, ko noon to banggue franciankore, ko noon e ɗemɗe goɗɗe ɗe kala e oɗo saaha ina ƴoga ina mbatta e ɗemgal ngal. En ñaguima Allah towɗo nde Allah wurnata ceerno men halifa men woni ceerno Amadou Tidiane Ba, yo Allah ɓoynumo ɗo e jeese meɗen duusogo ɓooya, ko nonne kadi ko wayno ceerno Jalaluddine Ba en, yo Allah ɓoynuɓe e jeese men. Eɗen gandi golle pattam lañiɓe ɗeɓe golloto dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma catal heble sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo. En mbi ha joni en neddi duwuji, eɗen mbiya daka moƴƴo, daka jaɓaɗo, goto kala yaaha e sawto nde yiiɗi nde yaade. Allah newnana ɗum lawol ngol jahal kame gartal. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, leppol moon buuɗal yurmede walla yewtere men buuɗal yurmede, sikki ala wona mbawka tagui enen yuɓɓinde ɗum en mbawani haalde oɗo ceernajo, kono kadi e yuɓɓinde buuɗal yurmede e hoore muɗum. Ɗum noon kala hen ko waɗi ko wiyete ko pergutte on ñagama yafuya, ko feewi ko koto Allah ummi. En jetti ardiyankoɓe men ceerno Abdoulaye Sarr gorko mo Ndurmaji, ceerno Mouhamadou Gali Ba. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yo jaam Allah ñallanen ko musidɗo moon guiɗo moon Amadou Alassane Dia. On jarama kettuki malaki jaam.